Tumate shoyo jallu. Yes, so andi don jakada kani. Na andi madam patron madam ka ko simo yewtude. Na alu way mun namur. Fusatu. Ye mun namur ko yennu golo erino nan. Ami mi chekana kambe hali. Mun namur ko no pima. Mun namur ko yennu golo erino. Kambe hali dey. Ye patron madam. Ndeko. Ayeni patron madam. Ina ni hala na hala makan. Wadi dorostoro. Deki? Dosolo toro. Nadi ni dorostoro joni. Dosolo de alu. Dorostoro ini. Ela manande joni. Wadi kano pima dondara. Allo. Kini na ya ibondo ko golle ara kanina. Sini ari kan gorda do golle de do dan wera. Tapi mo yang. Kenya it's bon. Don c'est bon. On dani na mali ko ni wala na. Parce que dani ku ko na ken. I don ye kete da fi su ko bisu ta. O ne bi ko e bi don di an. Tu vois. Mari an. Ulu yande. Na wuli tun ko tun lo ko tan hala ni hare ko fi dum do senda tan. Parce que dan ne ndo dido. E yona setan de ko nene go to fi kala na endu to mulude. Me iwata ko gonde ko. Ai le ne ndo dido na pan yona setan. Anu do wani problem seni de. Hande ko joli do bay tan film. Kan nis hakkude Allah sin anduno dum do ko mi yaltire mi wada hunde mi ko ka ko no were da bay to si Allah muni ko mawa ndo watta ko ngani wadde si diya ni bidan ta hande bay nan film na an kum jodi do na yersi kum jodi Awa hurbini lande kuzi. ande dum do hebe no tel fulawa ko mi arata Ulu yebu ma do ko mi anda. Nene gota no. He? Ne. Kuno ngi problem ye uda. Kako problem? Tema ko no waddi ko golle ma anki gonno mi wonno Na dum don to ko wonda halde ko. halan to dum ko hala nan fi O ata dila mbende ni moƴƴa no hakkuni yalla ɗum ma pinila ket ndo ko yaani wishere kono na yersu kun joni ye kitani ka ko kon feƴƴi ka ko ɗumanni ma sonjuma biji gono to ne moyo la hanan to fi ala kuji ne ka halan te na ya na ya sanju hala ka na wa wata wala ko wanda don ko don nami umpa ko ɗum mi joko peto ɗum ɗon to fof fi ala golle ko waɗɗon ko ɗum ɗon umpa après c'est ndene ne watte ɗum no a gondila email bul ko billahi no lawati kuji hey hala nan ɓallaɗi a fuɗɗike no lawaki no lawaki anki golle ne kono feƴƴiri mi selta ɗum ɗo ata inila ɓernde ne moƴƴe non hala nan fi Allah problem ma ko problem ma ene min ko halante fustora ko halan ala estesi ko fi golloɓe maɓe innayi ɗon inanata hakkude ngalla ngande mi defi o si ñama ko ɗuɗali ko maafe kamɓe ɓe ye'ella ko landan wonki billah wallahi habe golloɓe maɗo ko kolla haalande lan ɗo fof a ƴetti sérieux haalande lan ko fiɓe golloɓe wonɗa haalde ɗum ɗo fof golloɓe maɓe indugo sa anduno artano ɗum ɗo ni sisela mariam golloɓe maɓe ɓen ronkini la ko suuduɗo ɓe susta abbo tun kono ɓay to yiɗa ɗo ɓe arata ɗum so ayi ɓe ɗo to kale maɓɓe ar ɓe susta ɗum awste ko ɓe miijike ronkingol ma nder ɗo ɓe fulkano to ɓe fof mi ɗaɓɓa woɓe e salaɗno e salaɗa illa inna du ko probléme go heɓuma ɓe ma finilam vrai billahi non watta fiya woni tranquille parce que iɗi anande ni ñiita sonko maɓɓe ngo Bon. Ouais, ça va. Ça va tranquille. Ok. C'est on y va arriver là ou qui là. Dandi, à la avec la conjoncture, donc c'est pas facile. C'est sûr que nous golden na ya yo den ko base me yo ten c'est là. Le monde est à la hauteur no mari budi akito gesta tout ça là. Ni da nyamu don budu ma fa do wani.
Non, Nini, c'est clean quoi. Pousse, Pépa. Regarde comment tu es beau, là. Papa. Bon, nous, Dandy, on est un charme béton, tu vois. Man de Piggy, oui. C'est pas ça, il y a quelque chose qui nous. Dès le bal de fond qui nous soucie, je ne comprends pas quoi. Juste dès le bal de fond, avec les soucis, là, il y a quelque chose avec. Bon, tu sais, mais non, peut-être que c'est le cas de Baldé, quoi, cette fois. Mais... Baldé. Ok, notre ami là. Voilà, je m'aime. Oui. On nous garde. Baldé, on nous donne qu'un. Yanda so yuti mau biasa nana ko balde wadi ko. Andi mi sekolah ko mi alna ka bidajen ta ko la ko ne ala imbel ko. Nek ya balde aku tu le porte kai no. C'est sa femme. Andi bengu mako. Voilà. Bengu mako de adi cousine kama pedong. Sa cousine won di don de do balde dong. Sa cousine woni cousine bengu mako ko awfe. Bengu mako addi mo don balde yobe wondon. Idandi tun woni ko jojo ni bebe ko be na yonti garga vacances des trucs pareil. Mais tu sais ce que balde a fait? Bien da. Normal billahi mi anda no mi explique andamale. Mais na mi do andi bayo no di de Portugal monga. Là je te juste de il faut you donner de nom quoi parce que le gars là actuellement il souffre quoi. Kon ngodi. Kun di undong adi don. O ndema kon se kali ndi don ha. Et c'est comme ça que je suis choqué hein. Non bini quoi. Abi bengu mako. Cousine bengu mako. C'est ça je. Biari ko mabbe. O yani mako redi ni. Na yani de won di don depuis ko buri c'est que pur. Avant que won di ko na pas très bien oui je sais ça parce que l'autre fois on a discuté moi ça y est du coup antiga parente ko vraiment. Très joli sexy. Bon, non, qu'on nous fasse la mémoire de nous, parce que nous soit normalement, comme Asungaïka, ou quand tu comme fille dans mon carrière au Maya. Joe. Qu'on nous fasse la mémoire dans ce geste-là. C'est pas ça la solution. Parce qu'actuellement là, il y a un peu de ça, il va y avoir du golbal de ou pas. Mais actuellement là, Gadio nous ouvre des purs moments dans sa vie. Actuellement, ça y est, moi, tout ma femme, quoi. Ok. Je pourrais dire, Kanupi. Je ne sais pas. C'est. On balde il est têtu. Mais, tagado mardo nopi yaranata. On met de quoi. Mingomiatama. Si c'était d'autres problèmes, puis mais le problème. On fit baldeon. RAS. Je peux pas. Vous allez arrêter ça. Non, j'ai parti ces gars-là, il m'a répété la même chose. Toi aussi, tu es en train Kanko et moi, Fireobe, ni les mafias. Donc, il abuse des femmes, quoi. Non, tu vois? Non, quand on a mon malade, John Yang, on a besoin de na be gendarmerie fida, na te tourner boudi, madame Yami boudi, encore fida de ni tourner. Tu vois, je suis même arrumé, ça me fracasse là, il y a une fille à venir dîner. Non, mais il andi que qu'on a volé comme là, on va y voir du ouvre qui est un, il faut que je lui cherche des solutions. Il y a des explications au dîner, mais là, Como Darito? Vai cá. Como ni wao? Asuti bandi pengine come vado con fu. Tanto io andavo fusa ba ordi. Guarda. Dove ti tonka fa che c'è kimpa di good. Ale Romi. Na ma tutti. Andiamo a festa lì tom. Min da min feta. Festa. Ko beure won dum. Na kon won da yuna, da halande. Dik 300.000. Kalemo. Goto be 300.000 ko bandu waddo di. Min da mi ukiri kan der telephone am. Mi andi hakkilo metta wono do. Ba kilomètre men bayla min ni yaay mi tiro photo ka sidi yo to mi nabora futa. Sojo mfenai. Ono kombe honto. Abe tu tabe mimi la banki ke mamode o ku. Songo ko be mare la. Milandi do pellet. Where be fu ono kan go di premier billah. Auto to mi ala. Don waje plus 300.000. Ah, Ampona. Yetta di lowa telephone credit. An ka yetta di lowa e der telephone credit.
Kido wondi do e kurgoto nango noddindi ko pare ndu fere Abika omi. ande alaɓe noddo mawɓe mon ɓe no jooɗi Fuuta ɗo on bo ala non fonto ɓe jooɗi bay min do mama be jooɗi Fuuta iɓe jooɗi Fuuta ɗo ƴetton ɗi waɗon crédit bonande malla e layi fuyaga jaɓanala honɗum mi gaynali to Allah ndike men ka. bonande ma Allah e layi fuyaga e akkitam bonande ma Allah e layi fuyaga yewton ɗo téléphone anne on ala mawɓe Be men jabana. on sooduno ɗin saku maaro naɓan ɗon ɓe fulawa min do patron debbo ɓe ñamayno ɗin lebbi Acca kena mene kene wala bayna onon jonna fi Allah go. awa piya mi ala habbaji hala piya No ko yo. ay ndu jonna on ko pare kambe ko na on Kene onon ko joto ko noddo ton kon don kasalo mede landa don ko non don noddido. yotto e ke awa hoytino ko ono e kena ngo yotto be na dal mi ala du patron Na 350 000 ma wa ka telephone. min be o kiri fo ka telephone Min kan no mi jatti 350 ayo bilan ko mi wari ka telephone na do to na dari. min be dari do kanko dari do mi ala anga do haal men noddiri non donc Biji ko ton di weltara de. ala ko kambe ko fetu Allah yo okkore piiji ɗi fof ɓurna nayi alla hokkoro hakkil ko tappiron di coordinateur yi mon Allah mi torkema Allah mi fattikema Allah rew laɓal patron humpito kala ko suuɗa nder ɗo humpite ɗo humpite Fema. woni wadde ga ko bon humpite kemo bay anke on jetti sardine jitin tati on waɗi ka bireedi o ƴettiri non duuti hey na haalande on ay hono ɗo ɗiɗo on yalte ɗo mene men gundoto woni on yalte gundo ɗon hono habbeɗum si goɗɗo no tutude goɗɗo no tutude ɗo ɗum no ko laawol mo woni kono à partir de l' instant si on yoɓama ɗo ɓuuɗi mon ɗon hendotako ko fota ɗiyata on hendotako ɗi ko mawɓe on ɓen hendi kon ɓa kon laƴi fuu ɓe ganda ko gueron mbuuɗi min mi holle on ko bare ko mawɓe amen ɓe gaddi men dal mi inni billahi sina ɗum ful kalɗo ɗo sokkintinaka min siya billahi mi tera sayɗo min ko on ɗono mi tawɗi ɗo de ɓe aden laƴi acce patron debbo acce patron ɗum billahi min beebi gosi ko mon ɗo anima yarugo a memi las mi banditema a moɗa e kooli kon ɓayna soja inni kanko woɓe ari ɓe tuuti ke dammugal ɗaaɓe gal ɓe tuuti soja no yeewo wolila ɓe ƴettino woni mbuɗi men oɓe waɗa ɗi photo ɗuma min soodi resarji ɗi men garata hay so soodude e akkitam billahi min beebina so waɗi ɗum ɗo wa waɗi e kamɓe holliɓe beebinala ko patron gol ko layi holluɓe wuttade mais ande simi siifi patron mo gorko yewta min kadi kono Allah jaɓi a heɗite noon mi yewta min kadi allahu lamɗo waɗi ha waɗa ɗikelam ɗo hakkunde mi Allah ko buumi kon fof arimay ko ɓuumi on ko haaji mon daro ɓuɗi kana sa hoddutu yandi kadi kamɓe ɓe ala tagte pat banɗo o wonde o heƴata ɗo aɗa yam ɗon C'est bon. Je suis bien là où je suis. Tu te n'as pas pour t'engager. Oui. Oui. Ande Camilo, Oui. là je suis du bon parti. Puis du coup, on fait les relations. C'est moi. Je suis le seul responsable et coupable. Quoi qu'on dise au fond pour mieux. Mais j'ai envie de te dire deux choses. Ande, woni moment, attends, tu me parles de comme ça. Femme de. Oh bon. Mi sembra. Mi fai? Yavo. Aveti? Così? Mini aveti? Come con Yavo tu? Eminantu mi avorta? Omo jombo da dogo kon bende mala 10 ans do mariage est-ce que o ebanima? Mi avorta? Mi andi a sella gore ma mi avorta? Ɗum ay redine ɓengumano jombuɗa denka surne pagine inna yo abortu lure ko sawata mi oɗo bobo mi avorta ƴakkitam hane fini laccanangolam ça va pas ou quoi awa feeti ñande finniɗa harangol na ko sikkuɗa Così? ɗattu neɗɗo mi waɗi fiyal komi minne a wondu na force waɗi mi falaka away mi namtu
Debbo jiiɓa e mone hewno reedi nanmi gayne kadi nayi awottu rendu ilaha Muhammadu rasul no mi accanta hawɗo few ma jama o fottuno ɓeɗo jiwon ko si a yiwi ton ko ɓorni ko sanzi o sanzi yeeso si ɓeera waɗay yewtan tan cotisation ɗini ko hannde tungo mi waɗantamami haccugol ñande haaju wolanalam jennamago mi watta kaari ɗey ni kaari jombete kaari ko ɗum wondanɗe j'ai 1000 programmes j'ai 1000 problèmes toute la famille je sais que problème ji ɗin ko mi ronditi yako sama ko ɗum waɗi mais lapano noon de sa yi toon piiji ko waɗi ɗo Allah jarama jinkon kadi jinko no foti paykum e paykum billahi foti yan ko noon piiji ɗin ɗo yarde andi ɗonde fof ko faamo won quoi ɗen tigi yomin mo ɓayni yomti naata bete waalo wala ko fi bougi nam bebi ko ɗoño mi ala faamude mo nini de ala faamude mo c'est-à-dire min la yiide ono ñaama ɗo ko ɗam ñanden ko jaabere ko yi ko marché ko ɗum so jaabere e ñama ko wari waɗi kat wonde ko jaɓɓe min ay min la yiide so defi ɗo hay futti niya mo hoyna jaɓɓe o jiiɓa o waɗa ɗum nder ɗo lamaran min hay min la yiɗi jaɓɓe e jaabere d'ailleurs mi alante ko ɗum miijiɗa faala inde honɗum e cuisine min ɗon ɗo ɓanan film ɗum ɗo ko honɗum ma pinirum tama so ñaami te o na sowi ɗum bebe si o mbulama ma si o pasama ma so sitama ko an no habbotumi ko ni no atan sa woli fi ɗum min en haɓay si a woli fi cuisine ma ɗo min en haɓay d'ailleurs c'est l'occasion pour moi min e makko eme yewtu min mi ndara si tawi marsata few hay si ko min mi ƴetta e cuisine ma mi naɓa mo e restaurant mi joƴƴinamo min yewta à huis clos andi ko no waɗi bébé laisse moi gérer ta cuisine min e makko si min yewti joni gasa o wawayna yewti parce que moi je connais une personne et bon en quelque sorte je suis un psychologue j'ai étudié la sociologie je connais l'être humain donc mi faala min tigi yo mi andumo ko ɗum ɗo wiiɗa joni waɗɗen ɗum ela anda kay kon woni waɗde ɗum fi Allah ma mi addono lakkini ko woni yo t'inquiète ça wol fous ça woli jono soupçonné laisse-moi je vais gérer je vais étudier ta cousine andi en l'intuition mi famay mais si mi yi goɗɗo je connais l'être humain criminologie kadi mi jangi ka université joni na waɗde ɗo mi addana walla ko ɗum tade konko konko bonsoir ça va oui itu kaji na oh le kiti na Tidak mau gitu kira kau kerja jone. Orang kerja yang mau kali ko kosan. Oh dah ye burdo mo ari yang galaki. Kamera ni lebih futa ter gila. No. Masih no sama. Sama. Vende. Online no vende. Vende. Na lagi. Ini
Miramwini billahi namuli koto yimɓe ɓe mi andanan so miramwina andi ɗum ɗo faynaki ɗum ɗo reedu ɗum ɗo sabulango fiyeyi